deux policiers ngarido teddi men minen non ko min député ci min bawa haldi ngandata ko fenandi dum wada men arde do handi te o do place pour namnat ko tiblel ngel wad exactement et les policiers watbe dum min dum min jid andu bon dum wadi ko do enen sar damal atliam min abdullahi mamadou kenem dum wadi ko do so hala allah min ganda hol ko rendini wadi non ko damal atelier do wadi dum ko hedde 11h imin cedi kam minen koy amparantidi ko hanki 11h wadi imin cedi dum kadi min gandi wadi do de police di non ko commissariat 6e do be ngoni bafal ngal non nini e nokko ko min jeedi bafal ngal nini OK, donc voilà, c'était le témoignage, n'est-ce pas? OK.